fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to hoddela sharqi to hoddela garbi to asaba to inchiri to tagan to adrara to brakna to gorgolo to guidimaga to trarza ko on takkusan juuɗa ha to galle ceerno abdourahmani dia to peka wita nokshota ha to galle ceerno ndiaya bara to hayrana noadiwe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie dossier Mohamed Ould Abdel Aziz jinnoɗo kay jeeyede e mbiriji gam ƴammoyde lefol laamu e sumgoji tijjadi ñande nogas jeenaya lewru juin dossier ji makko noon dossier makko limtaka e dossier ji kay ɓeena joƴinɓe kayitaji mumen to conseil constitutionnel to leydi Sénégal ene teska tigui oɗo saaha kala ko kewgol ɓen nanggueteɓe taw ko nanggueteɓe fo biyeji woni halis mo moƴƴani e biyeji ɓaleji ɗi cuwa lawƴede jaaru mum halisa kewɗo no feewi to leydi Mali biteɗo madame Boiri Feli Sissoko gonnoɗo hoorejo leydi Mali kalfinaɗo ko fate finance et économie tawateɗo e kaso guila 2021 teskama tigui o heeɓino musal walla rafi ndera kaso o yaltino entrino balɗe seeɗa ko adi kay komo ruto toon to kaso kedde Afrique ma en ketto musidɗo men Alassane Oumar Mbodj habaruji men joolam jaɓiri jeeyen koto leydi Palestine ha to leydi Afghanistan bisimilla mone ketki hotondirte joni piren pacciren gorel te ko aadi yanke mo firtata aadi e jayde weltare tv gorel te ko aadi yanke ɗoftowo ɓen safrotoɓe e muɗuma gorel te ene hollita weltare mum faade ɓen e kala saaha artoɓe gorel te ene kollita dañi hen aafiya mawɗo no feewi gorel te ko haako moƴƴo iwru ko tokkore dinnoro ari ko wallude e safrude ha moni kala daña aafiya muɗum on joguiɗo AVC cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi mum ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru neɗɗo tuƴiɗo mo nangata taare kala mum de gorel te ene humta on haaju gorel te noon sa yiɗi andude ko jangta e mum ko kala jahata koto Google mbaɗa www.gorelte.com ma jangan hoorema kala gorel te an tuƴiɗo donkuɗo yaade juma e jama ni jokkoyde enɗam kala musalla ɓandu no fotiri kala gorel te ene momta ha laaɓa e ballal jomiraɗo o sa yiɗi jokkodirde e tongoɗe gorel te beele mbawa jokkodirde mabɓe Oumar Dia to Tambacounda 77 527 14 44 so tawi koto Bonji Salamata Ba 77 695 43 01 so tawi noon gonɗa koto Gawol ko Farmata Abdoulaye 77 150 70 61 so tawi noon gonɗa koto Guédiawaye Amadou Abbas Ka mbatta ko 78 313 89 28 so tawi noon gonɗa koto Thiès e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Moussa Dia 78 860 76 68 so tawi noon gonɗa koto leydi Mali to wiyete Melga Mali jokkodirta koye Abdoulahi Diallo mbatta ko 00 223 72 49
30 07 so tawi noon gonda koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 so tawi koto États-Unis de Amérique gonda jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business plus 1 34 77 01 56 77 musidɓe tedduɓe gorelte kawis ɓolo e muɗum. aadi bil aadi salade aadi ɓuri firtude aadi. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodiri e jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andude maɗa weltare TV. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuro jinneji ko jaadido ɓalawal e danwal kala gando bindi laaɓaɗo leɗɗe. ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labdorido malaɗo wune omo safra rafiji kewɗi ɗe jiida cirol. omo safra ɓen wonduɓe kista fibrom dogan site rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo ene yawrani ɓen yanoɓe barogal eɓe seedneji bahlide koye mumen ha kaɓɓa kala. ceerno Amadou Tidiane Diallo ne safra koyɗe musoje keceje musoje koyɗe guloji ɓalli ɓuutoji e ɓalli ƴakkoji kala. dendagal rafi mbawɗa wondude kala so tawi oɗon maldana balɗe tati tawata ka wi alhamdulillahi rabbil alamina. ɓen wonduɓe rafiji gorago ustoraɓe gorago jippiɓe leece e yawɓe yitade koye mumen so tawi a jokkodire ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji joni joni mbiya alhamdulillah. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko labdorido malaɗo wune ko bawɗo listihara pirtowo golle wonduɓe dabaruji e wonduɓe golle kala weddaɓe korte. omo jogui pegge kadi e usula pewnade bawɗe neldede e kala nokku e kala ɗo woni. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji en andine dendagal kileneɓe mum caggal nde ummi toon to Daka Madina Gounass. omo tawe ɗo e oɗo saaha joni e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie to base makko tawate to légal 5e hakkude Robin 4 e Robin 5 légal 6e to légal 6e hakkude Robin 4 e Robin 5. so tawi a noddimo e oɗo numéro taw ko numéro makko WhatsApp leydi France mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ma hemmo hano hannirta ni. musidɗo makko miñi ko ne wiye ceerno Abdoulaye Diallo ne taweta base mum to Dakar. Abdoulaye Diallo noon kala jiɗɗo jokkodirde e muɗum mbaɗata ko 77 714 94 15 ngam hoybitande wonnanɓe tawateɓe lappol palol dande maayo ɓe leydi Mauritanie ɓe Sénégal. ceerno Amadou Tidiane Diallo mo melga wuuro jinneji ene uddite base muɗum toon to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala. to Dagana e to Rosso Mauritanie ne tawe toon sehil makko biteɗo Dia Amadou Dia gorko mo leeraɓe tawateɗe oɗo saaha joni to Dagana. kala jokkodirɗe mum e oɗo numéro woni 77 537 79 28 ma heeb leɗɗe mum hano hannirta ni. ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ko labdorido mallaɗo wune mbadden dando faade makko. kettode kaburuji mon e demgal pula Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe eɗen goni e hoore bira sappo e jeetati lewru duujala hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e nayyi asetta jeenayyi lewru humtorado hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e hitande ujunere temedde nayyi capanɗe nayyi e joyyi caggal fata gonɗalaɗo men sallllahu alayhi wa sallam e sowto he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba to karallagal ha mbawon yiide hen to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba hono mbiruɗen e gardini kabaruji men koto leydi Mauritanie
pudorɗen conseil constitutionnel ɓayini doggol liste woni liste ɓena joƴƴinɓe ɗereji men woni kayitaji men gam gembanade sumgoji hoolejo leydi tijjadi kay e lewru juin hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi nayya ɓe limtani hen noon ɗereji Mouhamed Wul Abdel Aziz ko yimɓe jeeɗiɗo tan ɓe limti ene inde ɓe limti inde men ɓen noon koɓe dosi ɓen jeeɗiɗo kala noon ɓe kolliri tigui joƴƴini toon dossier ji men ɓen goni hono Mouhamed Cheikh Al Ghazouani hoolejo gendi Mauritanie wondude El Wafa wondude e goɗɗo ene wiye Hammadi Wula Sidel Mokhtar e goɗɗo ne wiye Mamadou Bakara wondude e goɗɗo ne wiye Outama Soumaré e biyeteɗo El Ida Wula Mohamed en e Biram Dawoud Abeydi ko ɓeɗon jeeɗiɗo woni tigui inde mumen ɓe ɓayyina kay wonande joƴini ɗereji mumen to conseil constitutionnel e oɗo saaha joni noon conseil constitutionnel nana yurno kay ɗiɗon dossier ji ƴeewa kay wole mabɓe men dossier ji mumen timmi hole mabɓe jaɓanteɓe kadi e holla salanteɓe ko wawi wonde en kala ma on humpata on habruji mon to ɗemgal Pulaar to leydi Mauritanie ha joni hoddela Charqi ko région taweteɗo e nder leydi Mauritanie teskama tigui ɓe keeɓi toɓoji ɓe keeɓi toɓoji kewɗi ndiyam noon toɓoji ɗi noon woodi tigui bonni toon kaake kewɗe no feewi ɓe kolliri noon e nder commune biteɗo commune mo biteɗo commune Dagoynite ko classe goto kañum tigui woni ko murɓi toon e leydi en on noon ɓe kolliri tigui wonde kadi galleji kewɗi oɗo saaha joni e nder oɗon diwan to falne ndema oɗo galleji kewɗi oɗo saaha joni ene lumbo e nder ndiyam halfinaɓe ɓeto noon woni halfinaɓe metti hew e nder leydi Mauritanie ɓe limtino kay nokkuji tati ɓe mbino e nder ndeɗon yontere nde gonɗen e wawi tigui keeɓa toɓoji e nder ɗen ɓe limti noon to hoddela Sarqi ene jeeno hen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen gouverneur Matraza o holliri tigui o weltaki haydara kay e golle ko fati pewnugol Rose pont hakkude Rose Mauritanie e Rose Sénégal o holliri no haɗimo weltade ko golle ɗe ene taaɗi no feewi o holliri golle ɗe puuti kay ɓurde ɗo hennene yawde ɗum noon o waɗi nden haalande noon ko caggal kay nde visite taw ko ɓeɗo jagorɗo ɗiɗi woni jagorgal leydi Mauritanie kalfinaɗo ko fate Yangara woni ministre de l'équipement des transports mo leydi Mauritanie wondude e nanɗo makko mo leydi Sénégal garno tigui wadde visite ko fate ƴewde kay to golle ɗe jarata o holliri noon wonde kay omo ɗamini ma nguɗo jillu wona sababu kay wawde accéléré woni tigui ɓamtude golle ɗe ha golle ɗe mbawa tigui yatirde yesso yarude yesso eko yawi hano hannirtini Mohamed Ali Wula Sidi kañum woni ministre de l'équipement et des transports mo leydi Mauritanie o holliri tigui caɗele kay tinaɗe caggal kay enquête mbaɗa caɗele tinaɗe kay ko leltini golle ɗe o holliri tigui wonde safara mum ne woodi ma ɗum waw ñawdede kay beele golle ɗe ene mbawa yarude yesso hano hannirtani ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen la délégation générale de la solidarité nationale et de la lutte contre l'exclusion woni Tazoura ɓe totti kele taw ko nokku woni suudu safrindu to suudu safrindu tawa kadi ko garɗudu yadudu jamanu coktirɗe noon ɓe dokkiri ɗum ko ministére de la santé mo leydi Mauritanie ɗum noon o nduɗon suudu safrindu woni oɗon centre de santé walla clinique ene tawe tigui e nder legal elmina suudu safrindu noon en tawi muɗum service d'urgence en tawi hen kadi nokku to radio ji mbatte wondude 8 chambre taw ɓe ta bawdi kay wadde kene wadno leece nogas wondude saluji ɗiɗi de réanimation wondude salle de réanimation wondude e salle d' opération chirurgical ɗum noon nduɗo suudu noon ma ɗum ɓeydu kay hattani ma ɗum ɓeydu kadi cuuɗi cafrirɗi e nder nakshot lamorgo leydi Mauritanie ma waw naftorade ɗum kadi ɓen taw kadi ko hoɗɓe e gollotoɓe to port to nak sport mo nakshot tawateɓe sara port ma mbaw tigui hutorade nduɗon suudu safrinde wonnon kay ko toon ɓuuri ɓattorade ɓe ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar senɗum mima to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal noon Ousmane Sonko hoore jagoɗe leydi Sénégal ina himmirani kay ko fati julde taske kebboga heɓnade kay ko fati julde taske ha tenti noon ko fati e layyeji no laamu ngu hewadde kala saaha so julde taske nde fandima koye ndina mbadi noon kanko Ousmane Sonko suɓima jagor makko jagorgal makko biteɗo
ma biteɗo Mahuba Diagna o nuli ɗum to gendi Mauritanie to leydi Mauritanie yo yewtude kay e laamu leydi Mauritanie autorité ji kay leydi Mauritanie beele ne mbawa hoybitande kay ɓeena guila tefankoɓe ha aynaɓe kay e somotoɓe jawdi ne mbawa taccinde jawdi mumen hano hannirta ni yidde mabɓe ɗon ko haytude laamu ngu beele kay dendagal taxe uji kewɗi yoɓede to frontiére woni tigui to frontiére hakkude leydi ɗiɗi beele ɗiɗon taxe uji kala ene itte kay ha juldude ɓenna beele kay ɓen addoɓe dammiri woni tigui layyeji mumen ene mbawa tigui newnanede ɗum hano hannirta ni ha joni ko leydi Mauritanie leydi Sénégal keɗoɗen Mahouba Diagne kañum woni ministre kalfinaɗo ko fate ndema et de la souveraineté alimentaire et de l'élevage o holliri aljuma ɓennuɗo aljuma hanki o e nder Dakar wonde kay ko fate cogguji engrais wonande oɗo campagne taw ko campagne agricole woni ko fate ndema 2024 2025 o holliri tigui wonde cogguji engrais ɗi ɗum ustima no feewi ustima ha kene cogguji ɗi ustima e nder temedere kala no gas ɗiɗi ustima hen woni 22% ma Bouba Diagna o weltinima laamu ngu no feewi kay saabu kay weltinima laamu ngu saabu kay ɓeydi ɗuma budget taw ko budget des entrants porté des budget des entrants porté waɗi ɗum porté ɗum waɗama porté yettima ha yettima 120 milliards taw ko franc CFA ɗum saabima noon ha cogguji engrais wawi ustade kene ɓuurati 22% ɓe kolliri kadi ko engrais kadi ko addeteno ko ma ɓeydo addede saabu kay ma fodde kene ɓuura 35 tonnes engrais ma waw ɓeydade e arde nder leydi he ustugol noon ustugol ngol noon koye ustugol ngol noon woni tigui ustugol cogguji engrais ɗi koye kaldigal kay heeɓa hakkude kayya hakkude catala bitegal CNCR hakkude mum e ministre des forces armées ko ɓen tigui mbawi yewtidde tigui ha ɗum ɗo wawi ustede hen hano hannirta ni ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen to leydi Sénégal noon teska tigui ɓeydugol e kewgol ko fate faux billeji woni halis mo moƴƴani ɗiɗo halisaji biyeteɗi billeji noir woni tigui halisaji ɗi cuwa taw lawƴede ɗum noon teskama tigui ɗum ɓeydi no fewi e nder leydi Sénégal koninkoɓe leydi Sénégal halfinaɓe kay haɓade faux billeji e haɓade drogue e haɓade ko fati tigui e trafic nan darino doole mumen ponno koye ndina mbadi noon catala bitegal GPR ɓe Thiès ɓe teɓima aset ñande aset sappo e goho lewru mai woni duuji ala gonɗen ɗo 2024 sanga 11 heures ɓe teeɓi sanga 11 heures dadiɓeɓe ɓe nangui sagataɓe ɗiɗo ɓe tawri ɗumen haalisa fo billet kewɗe no fewi taw ko billeji noir ɗum noon billeji noir ɗi koɗi 10 millions woni million ngaji sappo taw ko halis dollar foof noon ko billeji ɓaleji woni billeji les billets noirs ɗi cuwa lawƴede tawa so tawi ɗi lawƴama ɗi beccitama e to banggue CFA iɗi mbawi wonde kay ene hawra ha milliard uji jeegom tawa ko franc CFA ɓe nangga noon koye autoroute à péage de autoroute à péage saaha kay ɓe jippino e auto mabɓe tolno legal bitegal Thiès Sud ko noon ɓe nangga ɓe ɗortino noon koye rendez-vous maɓe dokkodirno ɗon e homme d'affaire goto ko ɗon tigui laamu ngu dadi ɓe mbiɓe tepa faux billeji kadi kamɓe noon kamɓe nangga ɓe mbaɗama déféré kamɓe kala noon ɓe mbaɗama ɓe déféré to toon kay faux billeji kadi kewɗi goɗɗi taw ko walla billeji ɓaleji jaaru muɗum ine taw ko 1 milliard 300 millions 1 milliard 300 millions naggama ɗum no nangga koto Kolda noon to Kolda ko brigade de douane brigade mobile de douane kañum teeɓiɓe ɓe teeɓa noon ko guila ñande alarba sappo joyi lewru duujal woni lewru mai 2024 nde gonɗen ɗu sanga 23 heures woni 11 heures jamma sagataɓe ɗiɗi noon nanguidaɓe faux billet ɓe ko hoɓɓe ɓe jeeyaka e nder leydi Sénégal ɓe teeɓa noon koye nder hôtel mabɓe to Kolda tawi ɓe tawa noon ko kuppiraji ɓe jogui kuppiraji haalisa kuppiraji ɗi 500 ɗi billeji 500 e billeji 200 euros so tawi kay ɗum weccitama e ɗum qime ha 1 milliard 300 millions taw ko franc CFA ɓe mbaɗama déféré noon to parquet mo Kolda
ha joni koye on fannu keɗoɗen fobiyeji kadi nanggama to Ziguinchor nangganoma to Ziguinchor ɗum noon jaru mum ɗina fobiyeji noon ko kuppiraji taw ko franc CFA wondude dollar seeɗa mo hewani ɗum noon guime ha temedere capanɗe nayyi million taw ko franc CFA ɗum nanggano noon ko guila ñande aljuma sappo lewru mai hitaɗe ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi gonɗi e ndu sanga 23 heures woni 11h30 ko brigade mobile de Ziguinchor kañuma teɓinoɓe nanguino hen sagataɓe tatu noon sagataɓe tatu nanggaɓe foof kamɓe tata kala koɓe Sénégal naɓe kamɓe foof kadi ɓe mbaɗama déféré mbaɗama tigui e juuɗe justice mo leydi ndi ha joni ko leydi Sénégal keddoɗene mbiri taw ko mbiri lamba cippirteɗo dowlu no fewi biteɗo lac de guerre 2 lac de guerre numéro 2 noon tawi tigui e caɗele mawɗe no fewi ñande aljuma ɓennuɗo o aljuma hanki o waali jamma makko gadano seeɗa hande mo wal jamma makko ɗiɗaɓo e nder kaso kanko lac de guerre noon o hewno tigui ko funtude yimɓe mo escroque ɗumen omo ñama ɗumen haalisaji kewɗi no fewi tawa kadi ko wiide kala saaha waɗa ɗumen visa ji fodde sappo e jeeɗiɗo neɗɗo kañumen goni portuɓe mo plainte hakkude ɓe o ñamani 2 millions 3 millions ha 5 millions tawa foof noon ko yinnoɗe fewnede visa ji o wenno komo fewna visa ji faade toon to faade tigui to faade to Angleterre kamɓe noon mbiɗen kamɓe portuɓe ɓe plainte ɓe kamɓe foof koɓe sappo e jeeɗiɗo neɗɗo haalisa ko haala ko ñamani ɓen sappo e jeeɗiɗo neɗɗo ene qime ha capanɗe 53 millions taw ko franc CFA guila noon oɗo saaha kala ko cuuɗiɗo mo yiiluno jiilaw cattu kana fewi ko police mo gueji way kañum yiitimo wimo teepa koreji makko noon e sehilaɓe makko kala ne ndendina haalisaji kayya fuɗɗima rendinede fodde million ngaji sappo taw ko franc CFA hono Sadio Mané en kala mbaɗi hen juuɗe mumen beele kay ɗiɗon kaalisaji ɗi mbawa rentinede o rendinede kay ha timma capanɗe 53 millions wawa rokkitede jomumen beele kay omo wawa ɓiltade e nder kasoji ha joni kabaruji men ɗemgal Pulaar sen ummima to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali madame Boiré Félix Sissoko ko gonnoɗo ministre de l'économie et des finances leydi Mali e saaha kay laamu Ibrahima Boubacar Keita e ka tawateɗo oɗo saaha kala noon ɗiɗo duuɓi kala mo tawe nder kasoji tawa kadi o nanguira ko fati mbuñaari eko fati dirtinde koppereje e saaha kay ko fati coɗgol avion présidentiel eko fati équipement militaire ko yiɗi on fannu kadi hono gonnoɗo hoore jaggoɗɗo leydi ndi hono Soubey Boubey Maïga e hono gonnoɗo hoore jaggoɗɗo leydi ndi ko oɗin alhaali kañum tumano kanko noon madame Boiré Félix Sissoko noon guila 2021 mo tawe nder kasoji laamu ngu noon walla justice o rokkinomo yamirore kay ndo yoɓata 500 millions woni 500 millions franc CFA taw ko caution beele mo heeɓa ko wiyete liberté provisoire o yalta kaso o yaha e haajuji makko kono noon ko caliɗo yoɓde ɗiɗon koppereje saabu kay o holliri wonde kay kanko mo andi haydara ala ko tuumi mo laaɓi ceerta ko tuuma e makko ko haydara ala e makko ɗum noon hay mbuɗu hay fisting o holliri o yoɓata ko fate caution o muñat tan ko ha ñawore makko so ñawore makko ñawama mo andi maw yaltu e nder kasoji ko guila 26 lewru août 2021 ko guila ndeno o nangga kanko noon teskama tigui ɗeɗo balle o heeɓino musalla seeɗa walla o raffanoma e nder oɗon kaso ɓe mbawi yaltindemo kaso ɓe newimo e nder clinique walla suudu safrinde woturu e nder Bamako lamorgo leydi Mali o heeɓi toon safruji makko hawa sembodu moƴƴi oɗo saaha joni o ruttinama toon to kaso makko ha joni ko leydi Mali keddoɗen jiihen ha to commune Sana ina tawe tigui e nder cercle ene tawe tigui e caɗele mawɗe no fewi wondude heegue mawde guila kayya ɓeɗon wiyeteɓe terroriste handi diwan commune o haydara natta haydara yalta hewɓe kadi mbawi dogde kala saaha guure men fodde guure kewɗe dogui e oɗo saaha joni yimɓe mum laatima doga moltoyi en koye ndina mbadi noon hono cukko hoorejo gadano mairie commune o windi ɓatake on ɓatake noon ko fati tigui e o commissariat à la sécurité alimentaire wadde e rango kay e jertango fade o commissariat à la sécurité alimentaire nde famoto commune mo Sana saabu kay ko caɗele mawɗe no fewi woni
koɓe tawete e heege mangue no feewi noon ɓe tawi crise alimentaire mawɗo no feewi ɓe tampiɓe lorli fodde noon lebbi 7 joni koɓe goni kay oɗo kaya mbeya commune Sala noon ene tawe e nder cercle mo masina habruji men ɗemgal Pulaar kedde Afrique ala mbatten sowona jaɓɓoɗen musidɗo men sehili men Oumar Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama. en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hono hettiyankoɓe Ayawo TV kabruji men e ñalawma hande ko fatte dongre Afrique puɗɗoɗen ko leydi Mali toon to ko mission de formation militaire européenne kamɓe dey ɓe mbaɗi taw ko haalande mabɓe kay e wiide wonde juumo ɓoyata ɓe gummo leydi Mali caggal nde mbaɗi duuɓi 12 e wonde e nder leydi ndi to bene ɓeɗo wiya noddeteɓe hono afro taw kadi ko iwdi mumen ko kadi ko ɓen taw kadi ko e ɓaleɓe ummiɓe toon to nokkuji goɗɗi maɓe ɓoyata maɓe dokke nationalité nde tawno ko ɓen yimɓe kadi nawannoɓe nokkuji taw kadi ko goɗɗi taw kadi ko nden sanga ko wiyata kon traite négrière ko ɗum noon ko nden tigui ɓe guitta ɗon e leyɗele mabɓe ɓe nawa leyɗele golle ɗum noon oɗo projet de loi ene woni kay e juɓɓude yuuritade wonɗene gueɗe taw ko ɓen yimɓe ummiɓe taw kadi ko toon to Martinique en Guadeloupe en hani Haïti en wonde Brésil koɓe goni noon koye ƴewde kay wadde mate maɓe dokku ɓen taw kadi ko ɗin kayraji Nigéria to dey ene wayno ko gardiɗo hon leydi hono Sénégal Bassirou Diomaye Faye yano toon hono jinnu ɗum noon o wawi kono yewtude on taw kadi ko nanɗo makko gam ƴewde kay wonde hono démocratie o ƴellidde ɗum ha wawa kay yitade kono huuɗo to banggue Afrique banggue taw kadi ko hirnage o taw kadi ene wawa kadi ono yitade hen hoore mum no tegri ɗum mbiya démocratie constitutionnelle taw koto banggue Afrique banggue hirnage toon to Kenya toon dey ene wayno dey ko jinnaɓe ɓen sukaɓe taw ko janggoɓe kolliti mettere men foof ko laamu ngu wi wonde itti junggo mum e ɗin taw kadi ko kantinaji ɗi gonnoji e ɗin duuɗe ɓe mbi wonde ɓe guitti ha laaɓi ɗum noon waɗanimi mettere no feewi to Rwanda toon dey ñande aljuma ɓennu ɗo ko Afrique CO forum waɗi tan toon uddi gueɗe mum ɗe waɗanno toon ɗe taw kadi ko wawde kadi rendinde wona e ɓen taw kadi ko ardiɓe entreprise aji en eɓe gonno toon e potital gam kay wursodirde haqqillatagal e gam ƴellide ɗin taw ko entreprise aji e dongre nde e ɗum ɗon ɓe mbawi kono gasnude golle mabɓe ha laaɓi to Tchad conseil constitutionnel mabɓe tentini wonde ko Mahamadou Idrissa wono deeɓi ituno kañum dey fooli ɓen ɓe waddanno ɓe kanko e oɗo saaha kanko ardi hono leydi hono Tchad ɗum noon kala ko fatuno e recours baɗanoɗo ɗum ɗo foof ene wayno ɓe diwti ha laaɓi ceer ɓe mbi wonde ko hay kanko tan ardi e leydi ndi e oɗo saaha mo gonɗen e leyɗele Maghreb arabe konngol ko gotol kamɓe dey guila états uji ɗi ha e nokkuji goɗɗi ɓe mbawi kadi ko jaggande junggo leydi hono Palestine ko watte toon ko ɓe mbi ɓe jaadani hen ɗum ɗo guila pancarte mabɓe ha e bindi ɗiɓe bindi foof ɓe mbi wonde kay ko aɓe jogui hono mettere no fewi ko Israël yana e leydi hono Palestine ko Ghali Abouba ko ɗum rettongol ɗon e dongre Afrique e ñalawma hande o taw koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Dogo gam weltare Ayawo TV. Donkay miñeyande keɗa tooni ko jahange heblo sukaɓe Afrika nde tawno jande ndene laaɓi kadi humpede welami humpitede ɓuuri humpede golle ma jooɗi peewi Alassane Oumar Mbodj takkusan yoni ha to galle ceerno dat to ñaabina ko on takkusan juuɗa ha to galle ceerno Mouhtar Sy to Sinthiane Samba Thillo kay hayɗi ko on takkusan kadi juuɗa ha to dal ceerno Hadi Sy to Jowol e ko taari ɗum kala habruji men joolam jabberi koto leydi Palestine puɗɗorɗen habruji men joolam jabberi koto leydi Palestine puɗɗorɗen ko guerre e bombardement musɗo ñalli kañum waali kañum kadi ñalli
e ñalawma hande o to rewo e to worgo Gaza kala koninkoɓe leydi Israël ɓe ɓeydi volume kay ko fati e guerre o e ko fati e bombardement o fodde capanɗe jeeɗiɗi nokku woni cible koɓe joofi tigui ɓe bombardi ɗum hande e nder bande de Gaza. Armée leydi Israël kolliri tigui wonde ɓe mbaari goto e jihadiste Hamas taw koye mawɓe mum gonnoɗo responsable logistique e nder secteur Rafa ɓe mbi kadi ɓe jiiti toon kadi kure kewɗe e kaɓirɗe kewɗe wondude e lance uji roquette ene mofta toon dolaji dentuɗi Amérique noon teskama tigui ɓe tolniri fodde temedde tati palette tawi ko balle ɗen palette noon ne mbawi tigui ne pewna taw so hayso weddama e nder maayo ngo murta ɗum noon ko beele kay ene wawa yettade ɓesgu Gaza naaɓe oɗo saaha joni noon hollirama ɗen balle kala haydara hen tawa ala ko naati e juuɗe Gaza naaɓe saabu kay oɗo saaha ko guerre cattuɗo fi woni toon ko koninkoɓe leydi Israël kañuma mbaɗat toon loi mumen aljuma hanki o noon sappo jeeɗiɗi lewru men fodde sappo e tati leydi erima leydi Israël nde wasata tigui wadde kay ɓeydude guerre walla nde wasata tigui ɓeydude koninkoɓe armée ɓeydude kay koninkoɓe men taw ko armée de terre e less ɓeydude guerre men ɗen toon to ko wadde guerre instant ɓeydude guerre mum to nokku biteɗo Rafa ɗen leyɗele noon goni leydi Japon leydi Canada leydi Nouvelle-Zélande Royaume-Uni leydi Australie Corée du Sud e wondude e leyɗe jeeɗiɗi taw ko jeeyaɗe fedde Union européenne e nder ɗe leyɗele jeeɗiɗi noon leydi France ene tawe hen ministère de la santé mo Hamas bilama ɓe sakket moɓe kolliri ñalawma hande o ko fati kayya e wasɓe pittali mumen e barmuɓe tuggo guerre o fuɗɗi fati o saaha joni so tawi ko mayɓe ɓe jettima capanɗe tati e joyi ujunere temedde jeetato e capanɗe jeetato e jeegomo hen capanɗe jeetato e tato mbara tan koye nder 24 heures cakkiti woni tuggi hanki fayi ñalawma hande o so tawi ko barmuɓe eɓe jaara capanɗe jeenayyi e jeeɗiɗi capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi ujunere ene fayi temedde tati capanɗe jeegom e jeegomo neɗɗo koto leydi Afghanistan paɗen to Afghanistan noon to banggue hirnague Afghanistan ko toɓoji kayi jaaduɗe e yoolal tawate toon oɗo saaha kala fodde capanɗe joyo neɗɗo wasi hen pittali mumen aljuma hanki o tan e nder région biteɗo région mo Goro capanɗe joyo neɗɗo mbiɗen walla kene ɓuura wasi hen pittali mumen ha joni koto Afghanistan paɗen terroriste uji terroriste en mbawi tigui tourisme en walla mbiyen tourisme en tato taw ko espagnol naɓe e Afghanistan goto woni tigui waraɓe to banggue aljuma hanki o to wuuro witego Bamiyan noon ko wuuro touristique tawatego e nder hakkude Afghanistan musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceera ko ɗum ɗo wonno komin tonganno on habaruji mon e ɗemgal Pulare sawto he ko musidɗo moon sehil moon Ghali Abouba ene nanggani on karalagal ha mbawon yiide en to banggue nete ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abouba so tawi ko roɓiɗo Afrique ko musidɗo men sehil men Alassane Oumar Mbocco gorko mo Sara Ndogu kettimalaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on